weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kabaruji men coftal ɓalli jeeten ko toon to leydi sénégal kalen ko fate wafu mo coupe de nation ma en jaaha toon to leyɗele europe kalen ko fate jencude ligue des champions juɓɓinaɗe kikiɗe hanki e dawal gadanal ko won yantude ñalngu ɗimmijo ma en keddo toon to leyɗele europe kalen kadi ko fate europa ligue juɓɓinteɗe kikiɗe hande o e dawal gadanal e ñalngu ɗimmijo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe ayaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gone nasade tati yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi no mbinoɗen en gardidi kabaruji men ma en jaɓan toon to leydi sénégal kalen no wafu de coupe de nation taw kadi ko ceerno oumar diallo haalanten ko fati hen jaam ñallema ceerno oumar diallo kalana en ko fati wafu. ya wuro seydi ba ceerno saydou ba salmitama juurama en salmini hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko noon tigui kabaruji meɗen coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular fuɗɗorɗen ko toon to dowlaji afrique halen kay ko fate wafo coupe nation e kikiɗe hannde noon pottite ɗiɗi ne fada toon to dowlaji afrique hakkude baraɗe leydi sénégal kañum tigui jaɓɓoto leydi bénin pottital ɗimmal ngal tan wonta kay ko hakkude guiné mbo bissaw kañum tigui jaɓɓoto guiné mbo conakry ɗen ɗon poti ɗiɗi noon ɗe watta kay ko sanga wattuji sappo e jeeɗiɗi wonande afrique banggue hirnangue ɗum noon hawra toon to dowlaji europe sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawana e hojom ceerno saydou ba hen toon to premier division mbo leydi mali e kikiɗe hankin pottital gotal no fonno fettude hakkude oɗo équipe ete fc mbo joli ba kañum tigui fonno fettude ASC mbo bamako ngal ɗon pottital noon ngal dirtinama en anda kay ko saabi dirtinede maggal kono e kikiɗe hankin ngal latanoki fettude toon to leydi mali. seydi diallo ceerno oumar diallo yo allah wallu baroɗe leydi sénégal nde tawno ɓe goni koye quart de final coupe wafu coupe de nation sen gumima toon to leyɗele europe leyɗe afrique ma e jaɓan toon to leyɗele europe kalen ko fate jencude mo ligue de champion jubbinaɗe kikiɗe hanki o e dawal gadnal e ñalngu ɗimmijo ceerno oumar diallo holko kalanta en ko fate jencude ɗeɗo pottitte baɗaɗe toon to leyɗele europe ko fate ligue de champion. ko noon tigui ceerno saydou abouba ha hande kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to dowlaji europe haalen kay ko fate ligue des champion européenne e kikiɗan kin pottite jokkino toon to dowlaji europe hakkude ɓeyde wiyeteɓe genk mbo dowle belgique kañum tigui jaɓɓino napoli mbo leydi italie ngal ɗon pottal noon napoli mbo kalidi koulibaly ko ndiga e ndiga tigui woni ko ngal yaltiri ɓeɗo wiyeteɓe noon slavia praga kañum tigui jaɓɓino ɓeɗo wiyete borussia dortmund mbo leydi allemand ko borussia dortmund kañum tigui hawi slavia praga baluji ɗiɗi wondude ndiga ndegino ha wattuji nogas e goyum toon to dowlaji europe ɗum no hawruno toon tafir banggue hirnangue ko sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawna e hojom toon to campo nouveau ko ɓeɗo wiyete fc barcelone kañum tigui jaɓɓino inter mbo milan kadi ko fc barcelone fooli inter mbo milan baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel kono wattu tan ceerno saydou ba pottite goɗɗe jokki hakkude ɓeɗo wiyeteɓe ligne mbo leydi france jaɓɓi Chelsea mbo dowle angleterre Chelsea mbo dowle angleterre kañum tigui fooli ligne mbo leydi france baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to dinguiral Anfield ko ɓeɗo wiyeteɓe rebel pool mbo sadio mané kañum tigui jaɓɓino Salzbourg mbo dowle austrie ngal no pottal noon ceerno saydou ba ngal wuuli caggal kay nde ɓeɗo wiyeteɓe rebel pool waɗi kay ɓeɗo wiyeteɓe Salzbourg baluji tati wondude e ndiga ɓen ɗon wiyeteɓe Salzbourg ɓe ittinoɗe haaɗi laaɓi ha kay ɓeɗo wiyeteɓe rebel pool ko nden tigui heeɓoye fartange ɓeydude bal nayyi taw noon ɓeydi on ɗon bal ko oɗo wiyeteɗo Mohamed Salah ceerno saydou ba ko on watta tan ɓeɗo wiyeteɓe RB mbo Leipzig leydi allemand jaɓɓino olympique mbo Lyon leydi france ko olympique mbo Lyon mbo leydi france kañum tigui fooli RB mbo Leipzig leydi allemand baluji ɗiɗi wondude ndiga ko on watta tan ɓeɗo wiyeteɓe FC Valence mbo leydi Espagne jaɓɓi ɓeɗo wiyeteɓe Ajax Amsterdam toon to dingiral Ceuta Valence kono noon ngal ɗon pottel ceerno saydou ba ngal woni bettere moon caggal kayde Ajax Amsterdam fooli ɓeɗo wiyeteɓe FC Valence ha toon to Ceuta Valence baluji ɗiɗi wondude baluji tati wondude e ndiga ngal ɗon pottel ko ɗum tigui woni ko ngal gayniri ɓeɗo wiyeteɓe Ajax Amsterdam kañum tigui fooli Valence baluji tati wondude e ndiga kono watta tan Zenit Saint Pétersbourg ko jaɓɓi Benfica mbo Lisbonne ko Zenit Saint Pétersbourg kañum tigui fooli Benfica mbo Lisbonne baluji tati wondude baliyel gotel. seydi diallo ceerno oumar diallo a jarama ko fati jencude ligue des champions e dawal gadanal e ñalngu ɗimmijo ma en jokku e to nder groupe e ko ɓeɗo witeɓe naples ko kañum tigui gardi yesso e jogade toɓɓe nayyi
Red Bull Salzburg ko kañum woni ɗimmo jogade toɓɓe tati, Liverpool tataɓo jogade toɓɓe tati, Racing Genk nayaɓo e jogade toɓɓere wotere. To groupe F ko Borussia Dortmund ko kañum ardi yesso jogade toɓɓe nayyi, FC Barcelone woni ɗimmo jogade toɓɓe nayyi, Inter Milan woni tataɓo jogade toɓɓere wotere. Slavia Prague ko kañum woni nayaɓo jogade toɓɓere wotere. Toon to groupe G ko ɓeɗo wiyeteɓe Zenit Saint-Pétersbourg ko kañumen goni yesso jogade toɓɓe nayyi, Lyon woni ɗimmo jogade toɓɓe nayyi, RB Leipzig woni tataɓo jogade toɓɓe tati, Benfica Lisbonne kañum kay hay toɓɓere wotere ala. Toon to groupe H ko ɓeɗo wiyeteɓe Ajax Amsterdam goni yesso jogade toɓɓe jeegom, Chelsea woni ɗimmo jogade toɓɓe tati, FC Valence woni tataɓo jogade toɓɓe tati, Lille woni nayamo e wasi jogade haydara. Ha joni keddoɗen ko toon to leyɗele Europe, kalen ko fate Europa League mo 2019-2020 e ñalngu ɗimmijo e dawal gadanal. Pottitteɗe noon jokki gila kikiɗe he e waktuji 16 en payi hojomaji 50 taw kadi ko oɗo hikki biyeteɗo Astana ko kañum jaɓɓino Partizan. ɗo to kaldeten ko Partizan kay heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi e wondude ndiga kono matcho suwa taw gasde ko noon kadi oɗo hikki biyeteɗo Glasgow Rangers FC ko kañum yiyata ha toon to Young Boys Feyenoord ko kañum jaɓɓoto oɗo hikki biyeteɗo FC Porto Wolfsburg ko kañum yiyata toon to leydi France e nder oɗo équipe biyeteɗo Saint-Étienne Alessandria ko kañum jaɓɓoto la Gatanes Espagnol Barcelone kañum yiyata toon to Russie e oɗo équipe biyeteɗo CSKA Moscou. Ferran Varos ko kañum jaɓɓoto Lido Goré ko noon kadi Borussia Mönchengladbach ko kañum yara toon to Istanbul. Wolfsberger AC ko kañum jaɓɓoto Rome ko noon kadi Wolverhampton ko kañum yara ha toon to Besiktas JK Sporting Praga ko kañum jaɓɓoto oɗo équipe biteɗo Bratislava ko noon kadi Manchester United yaha toon to AZ Lazio ko kañum jaɓɓoto Rennes walla mbiyen Stade Rennais ko noon kadi CFR 1907 Glise ko kañum yiyata ha toon to Celtic. Francfort ko kañum yiyata ha toon to Victoria Gitanes ko noon kadi Standard de Liège ko kañum yiyata ha toon to Angleterre en ngoɗo wuuro wiyetengo Arsenal. Séville ko kañum jaɓɓoto Aboal oɗo équipe biyeteɗo F91 Dudelange ko kañum jaɓɓoto Karabag. Copenhague ko kañum yiyata ha toon to Malmo ko kañum yiyata ha toon to Malmo FF ko kañum yiyata toon to Malmo FF ko noon kadi oɗo équipe biteɗo Sporting FC ko kañum jaɓɓoto oɗo équipe biteɗo Lenzer ASK Bal ko kañum yiyata ha toon to Transport Getafe ko kañum yiyata ha toon to Krasnodar ɓeɗo kadi wiyeteɓe FC Dynamo Kiev ko kañum yiyata toon to Lugano. Rosenborg ko kañum jaɓɓoto PSV. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko musidɗo mon guiɗo mon Saydou Abouba to leydi Afrique ko fate wofa coupe ko musidɗo mon Oumar Diallo. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kettuki malaki jaam yo Allah hokken hirde dow jaam cellal e kisal.